par ce que a yiita gorko dugde debbo mum pour lan a juulani waxtu ina woodi jiɗa wi ko worɓe toppitaki ñuule rewɓe par ce que min mbiyam probléme aji kewɗi jomumen ko intérêt mumen personnel intérêt ma personnel mi wimam ni a waɗani ni wondemal kalɗa noon ma sernaɓe naata hen wonde neɗɗo firande mum juulani walla hoani walla fiilaki woni hen en mbiyat kedi woni hen mbasen toñde woni hen so toppitaki a dugdata e debbo pour lana juulani a dugdata e debbo pour lana fiilaki a dugdata e debbo pour lan baɗɗani dugdata e debbo tan intérêt ma personnel a toppitakim a waɗanni a wattani ɗum dugduten e rewɓe kedi handi sa fini jalta galle ma an gorko par ce que mbiyam toujours dewgal welani welnete pina ndawa sa arti e galle ma gon koye probléme aji gonɗa bureau ji e ko way noon walla ndawa jiilgol kalis pour gadda dépense e nder galle in muusi ɗon debbo in foti waddem comprendre ha machallah tottuma foddema kon kedi gorko so arti rek debbo kañum woni hen devoir uji fotani fadde ha wiye waɗni enen kewi wiide sa resama mawɓe men ɓe so gorko ma wimam waɗ mbaɗa so wimam accu gacca kono mi dakkarani ɗum sa faɗi ha mbiyeɗa waɗ mbaɗa a faɗi mbiyeɗa accu gacca ko boni foof ko an bonni aɗen pour hoɗum neɗɗo foddema woto fad ha mbiyeɗa waɗ eyyi kono ɗon waɗi ko gueɗe sa yino wiye noon ko anda ko foti wadde waɗa tawa haalanaka ɓuuri moƴƴude heewani sa wonki sa haalanama mbaɗa mais wonɓe ganduɗa mbatta so kalanama mbatta ganda ko foti wadde so kalanama mbatta eyyi ɗum mbimam ɗum woni bone e kadi on kalɗanani gorko ñalla e ladde felmade ñalla haɓede ñalla dugdede ɓernde mum mettine guila e auto ji guila e liggotoɓe arta galle kadi tawa debbo no tummini denka bottari wima sa addi ngoɗo yeeso ma kaw abou mi jaɓani ayi worɓe hewɓe e mawnikini bom hay rewde illi rewɓe mumen sa ari pour ndewa so woni fanmat a faami worɓe hewɓe e mawnikini hay rewde illi rewɓe mabɓe normal seɓe nodduma ko guiddorde rokkam ndiyam a guiddat waɗnam naggam a guiddat kala ko mbiyata debbo ma a guiddat min mi wondani rewɓe mi wondani worɓe ko gonga gondin te hunde foof koko wuura banggal rewɓe debbo a fotani fadde ha mbiyeɗa addanam ndiyam walla waɗni wattini gorko anni yo ñembo e nelaɗo mouhammad sallllahu taala wa sallam no joguiri noon e rewɓe mumen sa woni galle ma fiij jala suusno joom suudu ma hoore ma haw suusma debbo ma foti ko wonde sehil ma complice ma debbo ina famɗi doole debbo ina yurmini won hen debbo ina yurmini ina famɗi doole koko murna ummina galle mum debbo so timmin murnitaki jamma adda e nder galle gorko mais kono beele debbo no andi ɗum kañum e mais a andinat mo kalta wima a ɓuranimi yumma a ɓuranimi baaba min a ɓuranimi naggamo eyi mais min cikkimi sa yii ɗum tan heewɓe ayi ƴattoje sernaɓeɓe so kaali ene wiya ƴattoje ngala e dewgal woni hen worɓe ƴattot rewɓe mumen wona laawol wonde rewɓe kadi ko ƴattoɓe mais wona laawol wona debbo wona gorko moƴƴani dewgal ko respect ay gorko hay sa halfi debbo ma tottu ɗum respect debbo tottu joom galle ma respect ha timma gondigal mon yo won ko te dewgal wona ñan foof wel neɗɗo noon parfois woni hen yimɓe ina gondo taw ko couple taw nesuji mabɓe jiidani neɗɗo wona ko jiɗɗa ko dañta mais ko dañta ko tan ɗum ɓamta ɓuuri musde dewgal foof réunion ji mais so Allah feccimama ɗum ala ko mbawɗa hen par ce que mbimi ko mbo baddata o ha jaaha joɗɗa e kaw Abou Diop min e joom suuɗam min baddi naggam min baddi yewte e marché yewte e place uji foof a faami te toujours sa wadde debbo jitta tan haalde ko gandanɗa hoore ma beel an yaaje e gonga te e mbima gonga so yonti wot ƴeew gaño ma ƴeew hakkude ma e jomiraɗo
mais won hen so dañi probléme kaldat tan kañumen yo dañ victoire kaldat tan kañumen pour laɓɓinde koye mumen mi wima nane jafoɗa mi wima nane naweteɓe tribunal saabu dewle ɓe fof ɓurɓe hen hewde ko ɓenata worɓe ɓe jomum jiiɓat eyi mais aɗandi yidde jiiɓat yidde sogo kono liggo yo lew mum taƴe ya jogo nguo ya waɗ naggam o tawa aɗa yiɗi gorko goɗɗo woni hen joni gartan oga banggue joni koɗen dewle kalɗa kono dewle hande ɗe yidde wellitade ɗen ɓuri hande hewde caɗele dewle hande neldam photo mi neldima photo a yii kam mi yima ɗen kay hande sinno joni ɗen kewano ceerle galano caɗele wiya dewle mawɓe hanke ɗe moƴƴani mais dewle hanke mawɓe ɗe ko ɓuri hewde waɗi barke na waɗi hen teddugal ina waɗi needi ina waɗi huumu nden ƴettoje kewano kono kaw Abou Diop hanma yaad toon garten seeɗa e tribunal uji rewɓe aɗen ko saabi rewɓe ina jah tribunal gorko kañum ɓuri debbo doole e kono gonga ko Allah jeeyi eyi ɗum waɗi par ce que hannde so jignaɓe ma kesi ha dokkirimam kañumen responsabilité mumen ngala e ma kono pelle nan ɗo noon kalfuɗomo neɗɗo so halfimam woni fof ma ha pari wi in duñma a ala doole en moƴƴinta wiide yadde lawol in moƴƴi mais woni hen puusat ɗumen hen tampinɗa a ala doole jignaɓe men enen gandi enen probléme mbawɗa dañde fof wiyete ko ya muñ neɗɗo maayi muñi sohna Adama Aïssa muñi goɗɗo muñi goɗɗo muñi mais pourquoi ay handi oɗo jahantede maggal no Borom Touba ay sohna Mame Diarra no wayni wadde brave e nder liggey mum koye no foti duuɓi heewani mais gurdam makko handi heewi par ce que handi ko exemplaire e nder yimɓe ko mais kadi o hawre Mamor Anta Sali onne ko moƴƴo ko wallitimi liggey wadde gorko chaque jour wallit debbo ma e golle mum woni hen tant que debbo ma yani em jettata woni hen mi faman ɗon no fewi mbiɗa woni hen woni hen worɓe in mawnikini woni hen de in mawnikini mbiya eskey kaari a wina joom suudu mum tant que tan neɗɗo mayani tan jiima e gabri mum koma maya tan nde mbiɗa debbo moƴƴi ɗo ha saabu nangamo awa haalde moƴƴere muɗum e ɗon wona lawol ɗo mi jaɓanimo ɗon kono gartanmi ko Afrique e pelle goɗɗe ne jogii pelle joltoje hujjaji rewɓe nanɗo e Dakar wonande leyɗe mboɗo andi tawa ko fanniyankoɓe ñawoɓe rewɓe towɓe waɗi ɓe ɗon tan ko kala debbo garɗo ina ɓilkita dewgal mum ɓe mballa ɗum ɓe namtako maison de justice ɓe gay tan ko kala debbo jiɗo ɓilkidde dewgal mum ɓe wiima jooɗɗo ɓe waɗir ni wattir ni ala certificat de mariage ɓe mballama certificat de mariage e wiɗɗo e wiɗɗo e wiɗɗo beele kamɓe ɓen ɓe mbawa goo sa ari ka debbo no mabɓe ni par ce que won debbo mbiyowoma ya ittu dewgal ma taw ala e dewgal kañum ene jogui caɗele e gueɗal ɗimmal ngal ko namdal ɗimmal ngal holko saabi rewɓe ɓe jata e jumaji e jama to del mabɓe kumano to ɓe kala ɗum probléme uji ɗi so humama e juma e jama ha gasi soɓe dañi probléme ɓe ko tribunal holko saabi dutta koye sarnaɓe eyyi gonga Kabou Diop kalɗa ko gonga kono min ni mbiyatmami gorko ndu yiɗande debbo jaran ɗum hunde foof est ce que so continue noon ma dañde debbo probléme beele caɗele dewgal koye gorko tan umata beele umata koye debbo ɗiɗɗi fof ananani ko mbimam en gonani ɗo pour wadde défendre rewɓe en gonani ɗo pour wadde défendre worɓe mais ça jiya ko mbaɗanɗa ko an e debbo guilon cuwa resdirde sa kesi ha resi ɗum a natti jabde mais Kabou Diop probléme dewle kewɗe sen ƴeewi en ƴewkidima aɗen ko heewi ɗum addude ay ménage sa nanni hen woɓɓe tan boni firti hande Kabou Diop min comme debbo enen gondi sen dañdi probléme sa yalti boowal nanta gillima giwate am ha laaɓ ka desɗomi gillima giwate am noon heɓtirto debbo ayi sutur ala ko ɓurɗum sutur woni fof debbo yiɗi ko suurede no gorko yiɗirni sutur woni debbo woni gorko sa ari tan a haali ɗum joni ina waɗe rew kono noon ina waɗe worɓe
waten calɗen ɗum de daña probléme ngara mbiya aha nangam e nangam mi dañi probléme pourquoi jaɓa ɗum sinno ko min mi jaɓ taw jomum ko jaɓat ko ɓurɗum ɗon walla enen jogui konngol wiide gorko an ka bawaɗo an ka ɓoccone o debbo ardima anni sa ari ko haalte ko jiɗa wadde ɗum appliqué mbiya hande min mi hollirat doole o ko min resi min halfin pour lan omo waɗam ni ɗon en jatani te ko gonga wonno worɓoɗo ɗon kono kadi won rewɓe wawɓe worɓe mumen mbaɗa ko beela e worɓe mumen mbatta e sutur accata ko hay ɓe jooɗo e batono kolla kañum mbawi worɓe mumen eyyi ɗum ko musiba andanani ko mbimam ko e nder haala surlo so yalte dewgal min mi yiɗa aduna ko woni nder mum noon aduna ko woni nder mum som dañi ɗum mi ala surlo mi yiɗa aɗen pour lan waykin gañat ne ngan ñawande gandanɗa hoorema minute fof a ŋaccat ɗum sen gondi a yalti a bonni nguram sababun ken waddu a ƴeewan men mbawrit bonna nguram ha kala ɗo birti mbeɗa ɓajdire te an resim an halfim te mi wiyata e gorko tan ina waɗe gorko ina waɗe debbo on banggue mboɗo yaadema ne waɗi hen gorko waɗi hen debbo joni noon mi arta namdal cekkital ɗo uddirten debbo mbiyo mo naata e gorko mi waɗa feere mi wasa hanguede ham heeɓa ko jogui kon fuɗɗoyade rewɓe jaaɓe sisi o jeeyi mawɓe mbima hoto hangue wallahi nde min gonni ɗo gonɗa nde nde min poti no mbaɗa ni ay ka abo eyyi a memi point badde importance ɗum noon sifti noon tan gonɗen koye studio Pindi Dental TV e radio Tetiane on calnama on jurama on jettama eɗen gonde mbaɗi men Oumou Dieng Oumou namdal cakkital gandirmi mbatta haqqille no feewi jaggirɗa no feewi mbawa jabade Oumou holko mbiyata sukaɓe rewɓe nanoɓe kaalde ina yiɗimi ko joom jawdi ko joom naggam o wona e fewjude holno dañirtuma e jawdi makko ndi guila min ceerani holno pamirɗa neɗɗo ƴemma nga e mawɓe rewɓe jaag walla jengue walla siisi walla mawɓe jaaɓe rewɓe mbima an kay oɗo ƴamnoma ha illa ko joom jawdi hoto hangue wallahi ay hinno ko yonta amen minen Oumou nden minen e kayen kayen wat feere hoto hangue wat feere keeɓa hen guila on ceerani ko jabotoɗa ɓen kawbo a memi ɗon point badde importance mais noon wonko yimɓe paydat yimɓe paydat ko jawdi ay neɗɗo sa natirani dewgal yidde saabi Allah wallahi a perti neɗɗo wona gorko dañat debbo tinima rokkat ma neɗɗo aɗa naata e gorko taw ala haydar naata e mum Allah uddit ɗum naata e gorko taw ina jogui aduna ko woni nder mum neɗɗo toujours aɗa foti gumde hoore ma mbasa jaggude hunde pour jawdi mbasa jaggirde neɗɗo pour som naati mi dañat walla o ina jogui o ko gal yom heñ par ce que neɗɗo a jogat dignité e hoore ma jaggu an a ɓurani hay goto kono hay goto ɓuranim par ce que ndimago neɗɗo aɗa wawi jabde ɓurede foof ha heddo ndimago ma wat jaɓa hay goto ɓurma ɗum natire dewgal saabi Allah e yidde saabi Allah so yidde nden saabi Allah natti accir saabi Allah par ce que neɗɗo tinima rokkat ma wona gorko dañat ko debbo dañat ko waɗi mawɓe nden eɓe ƴeew debbo gabɗo puccu gabɗo ɗon noon ko yewta wonde mi mbinoma nane sa yiɓe cuwanma gorko o andu oɗo galle ɓe ko naggam o eyyi sa naata e dewgal an dewgal ngal ɗon gorko sikka kañum jogui taw koye arsugue debbo wadde yimɓe toujours wot juumɗon ɗum waɗi neɗɗo gam hoorema ay teddugal wonnim ɗo teddugal ngal natti wonti intérêt mi sohlani teddugal nannimi hen so wonti intérêt mi sohlani on jarama salminde bandiraɓe yettude ɓe no mbinoɗen ni siftinde ko Pindi Dental TV ɗo e Touba Villa on calmama on jurama on jettama Oumou Dieng denɗam wonno ɗo
mi yettimo no feewi jabde mo wellitade e haalde kono yewtande gasani ma en gartu hen e sahaaji goɗɗi e waktuji goɗɗi so allahu lamɗo o jaaɓi inchallah